Muhammadu Siraj mo barke mum saroye eleyde mo golle mum jaali eno kuroyidɓe mum jaɓi Allah njoke Ahmada. Assalamu aleykum on bandiraɓe, on calminama moni kala inde mum taw kadi ina wondi e mbaadi yettode mum to suɓe ɓerde mum salminte welto weyto ɗo salminirama ɗon en salmini ceerno men ceerno Alhaji Amadou Tidiani Ba en juurimamo kanko e min ni ko tadi ɗum har ceerno en calminiɓe kamɓe fof komin haabi Abouba jangowo e dudal dawron ɓe raftano en ɗo endu diina ba laaɓal taƴere salligi ko laɓɓinte toɗɗaɗe ngam ittude taƴere juulde sallaɗa ko jomum salligaki taw ina dañi salligi ina jogii farillaji sunnaji jiɗaji e firtoji farillaji salligi ko jeeɗiɗi goo andi yaade e saha lorde yeeso ñiɗitto taƴere walla ina defino ko harmuno walla ina waɗa farilla salligi ɗiɗi lorde yeeso tuggude dow tinde ha less gabgal e hakkude nofru e nofru jomum tesko newnemol ngol e kala ɗo lugguiɗe e yeeso en tati lorde juuɗe ha yetto kolonton nayi momde hoore joyi lorde koyɗe ha yetto kolɓuɗi jeegom yiggude jeeɗiɗi jokkodirde salligi o yaccade sunnaji salligi ko jeeɗiɗi goolode camme e juuɗe ɗe soodade ko ari namdude e genduguel ɗiɗi ruttude momgol hoore ngol tati momde noppi nayi ufƴade joyi sorbinade jeegom yettikinade jeeɗiɗi rewdude farillaji. Assalamu aleykum mon bandiraɓe, mi salmini ceerno mi juurima ɗum mi ñaagui Allah nde Allah junnata gurdam makko ceerno Ibnu Umar ceerno min salmata Moussa Ba jaaɗo leegal sala janngowo e duwal Dowrowal inanni raftanade mon ɗo deftere leƴƴane gurdam ceerno taw ko ceerno Bara Ba windini iwdi makko peeñgol aduna nokku e hitade ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou Ba o feeñi aduna koɗo wuuro wiyetego Cikkit e nder Fouta Tooro commune mo Ɓokki Jalluɓe arrondissement Salde département Podor e région Saint-Louis e nder leydi Sénégal hitande 1900 inde makko bammakko innirem ko inde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wiyeten Mouhamadou Siraj nde tawnomo heewi ko jimatano e deftere wiyeten Dalailul Khayrati koye ɗum hakkille makko nangi inde nde o jogui anni kala nde Allah hokkimo ɓiɗɗo gorko mamo innir nelaɗo Allah nden inde jiknaɓe makko gorko o wiyete ko ceerno Saydou Alpha Hammat Ba Laslinere ina askatine e Boosiyaɓe jiknaɓe makko debbo o wiyete sokhna Mama Hawli Mamadou Ba ko ɗon e Cikkiti o jeeya ina askatine e yirlaɓe hebbiyaɓe law o ferdi e jiknaɓe makko faade Ganguel Soule ɓe koddoy toon e Cheikh Moussa Camara nde nene makko rutti e jomum taw yaare duuɓi 9 caggal ɗum kadi duuɓi 5 bammakko rutti e jomum taw yaare duuɓi 14 o woni ɗon nene makko cawniɗo ina wiya sokhna Hawa Mamadou on ko cuddiɗo Cheikh Moussa Camara wonno teskama gila duuɓi makko gadani ko kulol Allah nehare yankinare e wakkilare e wonde gonguirante e nundal jangde makko o fuɗɗi jangde Qur'an ko biyetede ceerno Mamoudou Mamadou on ko kaw makko mawnum nene makko ɗo Ganguel ɗo yeehi ha waddi mum no seeɗa Cheikh Moussa Camara dalnimo defte ko nde tawno yidde makko no mawni Qur'an feeñino ko yidde yaade jokkoyde jangde o woni e nokkuji limtindi ina jeeya hen ko wayno Dabbe Ɓokki Jawe duwal ceerno Djiby Harouna Guejulon duwal ceerno Ahmadou Moukhtar Anne ɓurɗo andirede ceerno Yero Bal o tawi on noon ko ɗowiɗo on saaha omo ɗowanno on son yaaha juma ha on rutti e jomum on horsunimo duwnimo o wonde mum lebbi 7 caggal ɗum o wonti ɗon lebbi 2 Cilon duwal ceerno Hamme Baba Talla o jokkoy toon jangde makko ha o dursi dendagal gande diina l'islam fodde ko jangate on ɗon yonta e diwan he ceerno Hamme ina ɓadinnoma hoore mum no feewi halfinimi ko heewe gueɗe mum golle e nder galle e dural ngal o woni ɗon duuɓi 9 assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Muhammadu Siraj mo barke mum saroye eleyde mo golle mum